Musidɓe, yo jam e kise woni e mooɗon. Balɗe feƴƴuɗe, haari ɗen paari. Kono anndi noon, ɓe inna o ka janano ko weli o ka ma ɓuri welde. Men arti ka amen, meɗen Brescia, ka kawtal ɓe amen. Meɗen arɗo noon fii no mi wirta on noon, sa sembinaali mo ma o watta habbo goɗɗo goo no sembina ma. Fii sembingol kawtal ngal, fii sembingol wondidaangal ngal, fii sembingol puuto on, leppi on, naamu ngun, fii o battane julde donkin ko feƴƴi ɗo. Haray noon, ɓe wonno ɗo ko aflanɓe hooreeɓe hikkiiɓe yeeso. Ni ni nde mojobere ɗo moolanaande, annda hoore ma woni communauté meɗen on wonɓe Brescia ɗo ɓe. En jontay ɓe konngol, buy e mooɗon no anndi ɓe, kono ɓe anndaa ɓe, ɓe anndintina ɓe, ɓe yewtan e seeɗa ko honɗum woni sombo, ko ko ɓe noddi ɗo ngal musidal meɗen ɗo. Ceernooɓe, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Haray men salmini on, men weltii ko nodduɗon men kon, haray men yi'i golle mooɗon ɗen. Fii ɓe anndaa on ɓen, hiɗo waawi anndintinaade e maɓɓe? Naam, haray ko Mamadou Saliou Ba woni ko mi woni, haray ko min hikkina yeeso o leer ɗo e musidɓe men Guinéenɓe, d'accord, ɓe Brescia ɗo. Brescia, hiɗon e jam? Meɗen e jam, yettude Allah. Awa, meɗen rewa e mooɗon ɗo hiwro musidɓe men ɓe Brescia ɓe. Ko honte ka meɗen onon? Ay, menen ko Pita, Timbi Tunni. Timbi Tunni. Awa, haray musidɓe men ɓe Timbi Tunni, ɓe Timbi, ɓe Pita, kala ka fuɗɗi haa ka haaɗi, kala ka wi'i men hihi woni. Haray men salmini on, men lanndike so tawi onon on wawno julde e jam, menen ga juulaama e jam. Na, men yi'i ɗo battane ko nodduɗon jama meɗen on kon, men yi'i kadi sukaaɓe, fayɓe e mawɓe fof ari nootike ɗo. Ko adii kon taw, ko honɗum woni sombo muɗum haa heɓuɗon ki hakkilɗo noddugol jama on? Hay so wonde ma ɗe balɗe ɗo en juuli, hay so wonde ma ko leydi na leydi julɓe wonɗen e muɗum. Naam, haray ko woni sombo mum on ko fii jokkitugol naamuuji men ɗin. Ko goonga en juuli gila juma feƴƴuɗo. Naam. Kono haray nde ñande ɓay haray ko ñallal ko tawata enen wonɓe ɓe ga eɗen anndi buy e meɗen hettotaako. Donc, men inni no haani ko fotteten. En fof waɗen jokkere enɗan naamuuji ko anndirɗen mawɓe meɗen. Naam. Haray nanndintinnoɗen e mum. Naam. Donc, haray ko ɗum woni sombo ko men nodditi jama men on ɗo fof, hannde musidal men ngal, fii en fottu, waɗen ko anndirɗen mawɓe men ɓen ko. Naam. Naane men nani hiɗo yewtaɗa, ko adorɗon kon on inni ko e jama on ɓurtu ɓadondirde ɓay si en cokkondirii, en foolay. Ko honɗum woni sombo haa yewtuɗon ɗum? Naam, haray hiɗen anndi gooto waawantaa hoore mum. Donc, haray ko no ɗuuɗirɗe wo doole ɗen ɗuuɗiri. Hiɗen fotta e ɓe niɓe, obstacle ji ɓe nata. Haray gooto no waawi wonde ko nden niwre liɓata mo. Mais si tawii himo tamondiri e woɓɓe goo, e bawgal Allah no waawi wonde jalbeendi maɓɓe ndin ko foolata nden niwre. Donc, haray ko ɗum woni ko ɓe nodditi jama on fii en fof en jonnindir juuɗe fii en heɓu doole. Bisimilla. E nder kadi yewtereeji mooɗon kadi, men nani ɗon haala ɗo fii battane juulirde nden, fii battane nokkuure ko wonɗon ɗaɓɓande en ɗo kon. Haray annditingol ɗon anndi ko Oustaz Docteur Amadou Wuri arno ka maɓɓe ɗo, ɓe arno Brescia ɗo. Ɓe yewtuno ɗon fii battaneeji buy fii heɓugol nokkuure ka meɗen. Men nani ɗo yewtuɗo fii muɗum. Ko honto fewndi ɗon? Ko honɗum kadi woni ɗum fii ɓe anndaaɓe ma fii faalteeɗo kañum kadi yiltaade e mooɗon, inna kañum kadi no anniyi ittugol, si ko 5 per, no 5 per mille, ma si ko ittugol zakat, wallito on ko haa honno waawata hendorde e ko honto fewndi ɗon e muraadu? Naam, haray ko huunde ko tawata enen Italie ɗo, leyɗe buy wonde ga tawata musidɓe men no heewi to moƴƴa wano Belgique, France, haray ko ɓe avancé e ɗin piiji ɗon. E Italie ɗo, enen kay halduɗen ko fewno enen kadi wata waɗugol ɗum noon. Donc haray ko min fuɗɗi kon Brescia ɗo, naam, ko centre culturel. On centre culturel ɗon, haray no jaamiu no tawa e nokkuure nden, nokkuure kay wano ko fotteten waɗen jokkere enɗan fija jala haray no tawa e nokkuure nden. Naam. Fayɓe men kay ko fottata fija jala haray no tawa. Naam. Donc haray gila 2022 woni ko min lanci campagne on. Kono no anndirɗon noon ga nokkeeli ɗin haray wela heɓugol no satti no lanndi jawle buy. No haray menen wonɓe ɓen ɗo meɗen waɗde jawle mo bee hitaande bee no woodi engagement ko ƴettanta hoore mum inna waɗay ɗum ɗo e nder nde hitaande ɗo. Donc haray nini min woɗɗini moƴƴa. Kono haray ɓay huunde nden ko fii Allah wona waɗireede mo bee no yiɗi heɓugol moƴƴere e mum, ko ɗum haray min nodditata jama men on fof, musidal men ngal fof. Ko ɗum ɗo ɓe nata sadaqatu jariya, ko tawata on tigi ay si waalike maayi janngo, haray nde moƴƴere ɗo yahay tawa mo ko waali ɗon. Donc haray mo bee kala waawɗo ƴettugol mbuuɗuru mum waɗa toon, wano no wiirɗon noon. Si ko 5 per mille, ma si tawi hewtinay haray meɗen mari IBAN. Donc haray han no fewndori ɗo ni, ko modalité ji tati woni men versirde toon. Naam. Modalité arano on, men waawi jaɓugol mbuuɗi hara ko junngo e junngo. Modalité ɗimmo on haray men mari compte IBAN ko tawata yimɓe ɓe no waawi waɗde toon. Naam. Modalité tammo on meɗen mari poste ko tawata goɗɗo no waawi ƴettude carte bancaire makko on ara wallina hoore poste on mbuuɗi ɗi yaha directement ko compte. Bisimilla. Musidɓe, haray nani ɗon fii mi fensitama ɓe faltaaki ɓen, honɗum woni IBAN? IBAN ko wano enen français ɓe innta ngon RIB on. Annda hoore ma ko ɗum ɗon woni wonno numéro ji ɗin, rangama ɗin ka watton ɗon fii versugol mbuuɗi ɗin. Haray kala denndaangal musidɗo wii mi en hii, kala ka julɗo woniri, faalaaɗo wallitaade. Annde haray kamɓe Brescia ɗo, hiɓe memmini ndu muraadu ɗon, ko oustaz en, ceerno en arno ɗo, Docteur Amadou Wuri, ko ɓe yewtuno fii muɗum. Si en heɓii nokkuure meɗen, wonaa fii amen, wonaa fii onon to tun, ko fii fayɓe meɗen, kañum kadi ko waawata nafitorde. Ɗum ɗon kadi waaway hollude ka leydi ka wonɗen ɗo, en ñiiɓii ɗo, en buy kadi hiɗen ɗo kadi, ko nokkuure kadi ka yehen rewen Joomiraaɗo meɗen on. En buy hiɗen jiidaade ga, si en heɓii kadi e ɓiɓɓe meɗen men, mi tamƴini ko wallata en. Haray mi accanay on ton numéro ji, RIB ji ɗin, kamɓe hooreeɓe ɓen, kala ma min si on rewri e an, hiɗon faala humpondirde e maɓɓe ma wallitooɓe, haray annde haray hiɓe lanndii ɗo ballal ngal ko fii Allah hoti annabiijo wona warreede. Si feƴƴi ɗon, men nani jooni hiɗo yewta ɗo fii mojobere meɗen nden ga ko battane ko woni kon fii o recensement ko leydi meɗen ndi woni haalde kon. Ko honɗum feƴƴinanton jamaa meɗen on, e kadi ko honno fewndori onon ga hakkundeeji mooɗon ga, ko haa honto fottanɗon e fii muɗum, e ko honno humpitorɗon e battane muraadu ndun? Awa, recensement on ko huunde wonde devoir même, déjà mi natana droit, devoir civique. Huunde tawata neɗɗo ɓe no haani waɗugol. Parce que ko mi nata kon haray o recensement ko wallitoto ɗum laamuji men ɗi yo anndu ko ittiri Guinéen ɓe njelo woni ko woodi o saa'i ɗo e nder aduna o. Jooni ko ɗum ɗo wawata wallitagol ɓe kamɓe tigi fii waawugol ƴettugol disposition e fee population o. Jooni noon recensement ji ɗen anndi ɗi fuɗɗike ko men, ɗi fuɗɗike e nokkeeli goo kadi yaasi. Haray ko men Italie ɗo, enen ko ɓaawo représentant autorité men o wonde ɗo, ɗum ko ambassade on. Woni ko ɓe holli en hankin e nder communiqué mo ɓe yaltini, haray janngo e alati ñande 15 ndu lewru juin ɗo, wonay ko fuɗɗi e nder Italie ga. Donc haray nokkeeli hollaaɗi ɗin taw ko nokkeeli tati, ɗum ko Napoli, Roma e Milan. Ɓe ndaarde fii Venezia si waaway laatagol. Donc haray menen Brescia ɗo, meɗen waɗde campagne fii mum. Parce que huunde nden ko min ni on ko na yaadu ɗum e politique. Huunde nden ko fii mo ɓe ko fii hoore makko kañum tigi. Donc no ɓe holliri noon iwde marɗo duuɓi 10 haa yeeso no waawi recensaade, haray meɗen mobilisaade. Si tawii ɓay menen ɗo haray ko Milan on ɓuri men ɓattaade. Si tawii ko Milan ɗo on finalement men yaarata, haray men organisaade, men ndaara no men waɗira bus, men mooɓita jamaa haanuɓe ɓen fof recensaade, men rassuro kay ɓe jogii kaydiiji lanndaaɗi ɗin, men yaada e maɓɓe, men recensa ɓe, inchallah. Bisimilla. Haray menen men weltaniike on bersaako jonɗo men kon, e kadi ko nodduɗo men ɗo kon, haray meɗen rewra e mooɗon, hiwro musidal denndaangal ma men wonɓe Brescia ɗo ɓen, ɓe piita, kala ka pullo wi men woni, haray albarka mooɗon. E kadi no ɓe yewtiri ɗo noon, no mi wiiri on noon, mi accanay on to numéro ji hooreeɓe ɓen, an suka wonɗo takko ɗo, faalaaɗo tawtude mojobere maɓɓe nden, haray annde mojobere no udditanii mo kala. Haray noon no mi wiirta on noon, tuppal ngal monnaama, ko mo bee ko yo addu ko mum ko ma arana kañum e hoore muɗum, heɓa geɓal muɗum ngal toon. No ɓe wiiri ɗo noon, hiɗen ka leydi ɗo, mo bee e meɗen no heɓa, hono mo bee e meɗen waawani hoore mum ngoy, kono no woodi sattereeji goɗɗi gon toon, no woodi niɓe goɗɗe gon toon, obstacle ji ɗi waawaten fottude e muɗum, haray neɗɗo gooto tun waawataa gaynude ɗum noon, mayde no e nder muɗum, ñaw bel no e nder muɗum. Awa haray ko nodditagol sukaaɓe ɓen, ɓay no anndaa ko enen sukaaɓe ɓen delfi e mojobe ɗen, ɓaditoo ɗe mojobe ɗo anndaa hoore ma hara enen kadi janngo janngo kadi. Itti sikka noon onon so jeble men no faalaa jombude ɓen. Si ɗon faalaa ɓeyngu on haray ɓattoɗon mojobe ɗen. Haray albarka mooɗon président, men jarni, men weltani ko. On jarnaama onon kay, albarka mooɗon. Albarka mooɗon. No mi wirta noon remen tun Allah sankay hiɗen e Brescia, men salmini on en e yeeso si Allah jaɓi. Albarka.